hande mi yiɗi mi wolwa dow phénomène feere ɗo sala nder ɓale en. Phénomène juɗumejum on ɗo sala ko taw laari wodi hunde feere ɗo sala. On yi dernere man ɗo video mi waɗi dernere man ɗo miɗon no wolwa ɗo wi'a men yo wodi fijo ɓalejo feere inneteɗo mo Brésil Vinicio Junior na banni ɓe ƴonata mo. Kanko mai ɗo nastake kujeji racisme ko ha nder Europe ha nder football. Ha oɗo équipe mako ɗo fija be équipe gonga ɓira himɓeji supporter en pat ngaɗi mo kujeji ɓe woki mo ɓeɗo wi'a kanko nanduɗo bana doro koma walla silongru. To kujeji irin phénomène ji banni ɗo ɗuɗɗum ɗo sala nder hakkunde fijoɓe ha nder Europe mai ɗo fijoɓe ɓale en. E to kuje banni mai ɗo be racisme hon pamaron ɗo a yi wodi génération africaine en feere no ɓe jonta expatrié en feere africaine en feere ɗon ha yaasi ressortissant africaine en feere je yahi ɗon heewi nder Europe ɗo heewi nder Amérique lesɗe nasara en mai ɗo ɓe daña ɓiɓɓe maɓɓe ha nder lesɗe nasara en maɓɓe. To ɓiɓɓe maɓɓe mai dañama nder lesɗe nasara go a tawa ɓingel fu wala base wala hunde feere wala o anda o moyjo ɓingel fu ɗo sakli non. To ɓingel go dañama nder lesɗeji nasara en go o tawa racisme ko kuje bononda nasara en hallende nasara en ɓillini mo ɓingel go sai a tawa ɓingel go umma tan warta ɗo ɗafta jotta kam identité ngam o wala identité baba mako hokkay mo yo o hollay mo o moy o dadiraɓe mako hollay mo o moy kamɓe mai ma ɓe ɗo wemba tan wembugo non sai ɓingel go warta umma ɗo ɗafta identité. To identité je nasara en ɗo je nasara en hokkata mo identité ko ɓarani nasara en pat bo o yiɗa ko waɗi ngam nasara en ɗo waɗa mo oɗo nder wuro nasara en ɗo waɗa mo racisme ko exemple mai kam bana ɓale en américaine ha nder lesdi Amérique ɗo ɓawo yaake feere ɓe ƴonano Jim Crow yaake ɓawo esclavagisme ko jinni ha ɗo ni ɗo ɓale en mai fu ummi révolution feere ummi ha ɗo ha inɗe maɓɓe fu ɓeɗo sanja jotta ka warti irin bana en tawa goɗɗo feere ɗon inneteɗo Malcolm X ɗo kanko mai ɗo wato ɓe racisme ko nasara wonugo gonɗum nder société nasara e bo kanko waɗi mo yo o silmoy to racisme ko mai ɗo waɗi mo ɓe nangoy mo ɓe maɓɓi mo ha nder prison ɗo yahi ha prison kadi sai o nasto islama o sanjoy inde mako o warti o wi ngam yo o indata inde mako Shabab o wartiri inde mako Mohammed an kam sanji ko waɗi o waɗi banni ma ɗo bo ngam oɗo dogga yo bononda nasara en oɗo ɗafta amma yi fami mako hokkay mo identité bononda kayi o nasti bononda arab en irin ɓe wi'a kuje je miɗon no wi'a hunde ɗo dogga wade nasta yenande go nasti bononda arab dina islama ngam yo komi hiriti ko en tawata ko ɗo sala ɗo ko en tawi ɗo ɓiɓɓe no inde maɓɓe ɓiɓɓe africaine en dayaɓe ha Europe ɗo ko walla yahuɓe Europe kesum to ɓe yahoy ɓe futtoy probléme je nasara en ɓillini ɓe e dadiraɓe maɓɓe bo hollayɓe ɓe hokkayɓe identité jo africaine jo identité jo leñol maɓɓe sai warta tan kamɓe kam ɓeɗo suka tan kala mo o heɓi ɓe warta tan bana hunde go fu kala mo leñol gongol fu o wonan victime muɗum man jotta to ɓe suuki mai ɗo sai a tawa tan ɓira ɓurna fu jotta ha nder Europe ɗo jotta en tawa ɓe bana irin wodi joueur jo français jo feere ɓe ƴonamo Paul Pogba a yi kanko mai ɗo o yahi hunde ɗo ɗum Guinéen origine de Guinéen o dañama ha France o mawni ha France nde hunde mai ɓillinini ɗo sai o tawa jotta kam o dogga leñol ranewol o nasta yo o hosa ko leñol seɓatto ranewol ko leñol keddugol ɓe lañol bana arab o hosa dinaji maɓɓe so o dogga chrétien ku o hosa dina ko o jogita dina ko arab en ngam yo kala himɓeji je watta banni ɗo fu a yi kamɓe yo ɓeɗo ɗafti ngam yo ko waɗi jotta kam a africain jo ko waɗi a doggata nde a doggi hunde ɗo identité jo himɓeji feere himɓe bana européen ko waɗi a lortata ko identité ko maɗa an africain jo ko waɗi on sai tan an kam a lorta ngam yo parent en ma ko holli mo yo identité africain ku ka wala donc wato kala africain jo fu wala hunde feere wala identité feere wala culture feere africaine parent en africain en ɗo jogi ɓe yofa ɓiɓɓe maɓɓe tan ɗo wemba yake feere do'a nder juuɗe arab en wemba yake feere do'a himɓe feere ma do'a nder juuɗe hindu en ko wara hokka mo identité hindu en wemba yake feere do'a nder juuɗe yahuda en banni
to ɗo hunde on ɗo masibojo on mawɗo ɗo tawi africain en pat. To kujeji mai ɗume on conséquence ji kujeji mai bo kujeji mai jotta kam conséquence ji mai ɗen laari jotta hala bana Belgique, Angleterre e France. ɓiɓɓe africain en dañama mawni ha totton ɗo pat kamɓe on warti yo kujeji organisation kujeji terrorisme ko ɗo kamɓe on warti kujeji ISIS ɗo ngam yo majorité ɓiɓɓe ma ɓikkon may ɗo fu yo a tawa warti ɓe ɗon kamɓe on yahata ɗon no yaha nder Syrie Iraq haɓa kaɓeji je laarinayɓe samɓe. To kamɓe on warti banni ko waɗi bo ngam yo kamɓe ɓe jaɓi diina ha Europe en ɓe warti tan kamɓe ɗon gaɗa ɓe jaɓi diina ha Arab en hesɓe Arab en mai ma nastuɓe je noyinde maɓɓe ɗo nastuɓe diina islam ko mai kesum ɓe warti jotta kam yo ɓe warti kamɓe on woni terroriste en mai ɓeɗo heewi ha nder London ɓeɗo heewi ha hunde ɗo ha Belge ɗo ɓeɗo heewi ha France ɗo a tawa ɓeɗo ɓorni carohon feere ni ɗo soppi kosɗe ta'i kosɗe ɗo waɗi ni kamɓe ma yahata waɗan jihad yahata waɗa kukon peton nyiddukon ni ɗo ngam yo ɓe anda ɓe wala identité. Woɓɓe feere ma en tawi jotta hunde ma warti wodi pays africain ma wi'o a foti woɓɓe feere wi'o kamɓe ɓe ummi nder islam mai to pays hon feere ɗon bana ɓikkon feere ɗon jotta ha Jamaïque yimɓe je Jamaïque fu jotta hunde concept waɗugo doggugo way nasta diina islam ɗo kanjum mai ɗo sala ha ɓiɓɓe Jamaïcain en fu ngam yo kamɓe mai fu ɓe ɗo mari même probléme on yi ha nder africain en wonɓe nder Afrique africain en wonɓe yasi fu wala himɓe on jogɓe culture africaine ma ɓe ɗo wemba tan komojo fu ɗo wemba kanjum on Afrique ɓale mai ɗo seeki sendiri woɓɓe feere ɗo jogi diina masihinko woɓɓe feere ɗo jogi diina islam. Ndikka seɗɗa Haïtien en ayi kamɓe ɓe ɗo jogi voodoo ɗo ɗum kujeji on kujeji africain en ndikka kamɓe ma seɗɗa kamɓe mai ma na ɓurna maɓɓe fu ɗum masihinko en seɗɗa maɓɓe on tan wato mai a tawata ɗo jogi kujeji voodoo mai ɗo koma walla himɓeji Jamaïque seɗɗa Jamaïcain a tawata kamɓe rastafariste en himɓeji rasta en ɗo amma ko lutti non mai fu jotta ɗo wemba tan surtout ma be wangugo yo a yi hunde ɗo wangugo yo jotta kam kujeji bana pays de golfe en ɗo marugo maɓɓe ceede ɗo warti jotta kam yo be ceede mai ma ɓe sodirta célébrité ngam kamɓe yo ɗum stratégie ji on stratégie ji mawɗi on ɓe ɗon gaɗa kamɓe ɓe sodan célébrité jo mawɗo moɗon o déclara islamugo mako ngam to déclara islamugo mako ɗo waɗan himɓeji ni wagare déclara islamugo muɗum jotta en tawa célébrité ji bana jotta Muhammad Ali oɗo ɗo nende mako ɗo Malcolm X kanko nde o fottoy be himɓeji je Turki en silmini ha nder prison himɓeji je Turki en silmini ɓe waɗi mo ɓe laaro hertoyo ɗume ɗo nawa mo ɗume probléme mako ngam ɓe pat ɓe laara yo point faible ma ɓe ma kai diina islam wala kujeji banni ɗo ɓe laara point faible ji ɓe hunde ɗo kujeji je ɗo nawa mo ɓe hokki mo kadi ɓe wimo kadi islam an kam sai islam on sovete o diwi tan o yolloy hoore mako nder islam yollugo hoore mako nder islam ɗo waɗoy noir américain mai ɗo ni wagare diwi yolloy nder islam mai waɗoy mo bo kanko ma on bo ɓe yerɓi yaha waɗa da'awa oɗo ɗo nonde mako Muhammad Ali boxer Muhammad Ali ɗo ayi kanko oɗon no oɗo masihinkejo Muhammad oɗo ɗo Malcolm X en ɗo on converti mo kamɓe ma on hunde ɗo ɓe Arab en waɗi Arab be Turki en waɗi ni finance ɓe yahi ɓe ɗo força célébrité ji jotta ɓawo célébrité ɓawo convertigugo ɓawo silmugo Malcolm X ɗo warti yo kala boxer jo pat jotta to mawni ha nder Amérique ɗo sai warti hunde mai ɗum ala modon ngam a yi Malcolm X silmi Muhammad Ali silmi kanko pat himɓeji ɗo mari célébrité ji ni to jotta warti yo boxer on famarɓe fu jotta kam sai silma nanon ma sam jotta himɓeji Khaliji en ɗo himɓeji pays de golfe en ɗo ɓeɗo soda on ɓe laara célébrité jo moɗon mawɗo ɓurɗo mawnugo ha toton bana footballeur jo mawɗo ɓe waɗa mo ni ɓe yara mo ɓe hokka mo mota o ni ɓe waɗa mo ni ko walla ɓe ta'ina mo contrat feere o yaha fija nder toton to carrière mako jinnan ɓawo o déclara islamugo mako to déclare ɗo waɗa yo continent pat ɓiɓɓe talaka en himɓe mo janggay diina islam mai ɗume woni diina islam mai anda ko woni toton fu diwa ɗo nasta nder kujeji nyidduɗe banni ɗo on famana to ɗo hunde on ɗo masibojo on mapindijo c'est toujours himɓeji lora fayin siftinora to haalaji banni ɗo haalaji irin kujeji banni soyde marugo identité ko africain jo wartiri moyo kanko kam oɗo wemba tan wembuɗo tan diwa tan nasta to kujeji banni ɗo bo ɗume on jotta kam kujeji banni ɗo wartata yo jotta kam yo ngam yo to aɗo tokkiti
to yeha kujeji organisation international ji en ɗo to en mbi je culture ɗo ko mojo fu wadden hunde nde muɗum chinois waddi yo kanko kujeji no ɓe jonta ɗo confucianisme na o warda be confucianisme, hindujo warta be hinduisme be dina mako hindu, yimɓeji ɓe thailand ɓe warda be buddhisme, himɓeji nasara warda be dina masihinkoa, yahuda en warda be yahuda, arab en warda be islama. An julɗo bo ɗum an africain jo biɗo julɗo ko walla kaɗo kam ɗume a wardata, na an ka sai a warta na'ibi maɓɓe na, a maɓɓa hunduko ma tan du. ɓe pat ɓe ɗon mari ko ɓe jogi, anon tan a wala, anon tan tokkuɗo. ɗume on woni je moɗon bo, ko walla je moɗon kam sai on joɗa tan on ɗo langita je moɗon, on wiya vudu na ɗum sorcellerie, bani na ɗum sorcellerie ni. to ɗo ɗo hunde on mapindire on ɗo tawa men ɗo pat ɗum tampugo yaake, ɗum tampugo soyde andugo hoore muɗum, kanjum min kam miɗo laara. Sai kala komojo fu, kala africain en komojo fu o hefta o hokka ɓingel mum, hokka goɗɗo ɓingel muɗum ɗume woni, an bo a moyjo, ngam soyde andugo ma an bo a moyjo ɗo tammi memugo amen ha ɓura. Jotta nda miɗon no wolwa hala hande feere miɗo yecca mon yo ɗum ɗo joueur ji français en je origine Afrique de hunde ɗo wakkere Guinée, Mali, momo en ɗo pat ɗo jotta nde ɓe yahi ha nder ɓe dayama ha nder Europe ɗo, yimɓeji marocain en ɗo tan ɗo jotta kam kamɓe on warti yo ɗo finance yo kujeji organisation ji julɓeji marocain en ɗo ha nder France, ha nder Belgique en ɗo, kamɓe on jotta irin bana Ngolo Kante momo en ɗo neɓi neɓai fu ɓe yara mo ɓe holla mo ɓe ɗo filma mo ɗon nder julurde feere ha nder Londres, neɓi neɓai fu na dikka hokka aɗo finance kujeji, an mai bo yo to a yaha nder totton ɗo ɓe ɗo jalama tan, to a wonai no a célébrité banni an Ngolo Kante ɗo, wato mai ɗo ɓe ɗo lara ma bana an no inde maɗo a doro, amma hande kam a warti yo jotta kam ni e to banni conséquence ji kujeji banni ɗo bo yo warta yo ha ma yo warta kamɓe on ɗo dicta yo ngedam maɗa no a yeɗirta. Na en ɗo andi kadi yo to a tokkiti kuje maɓɓe ka yofa kala ko mari fu, ɓe andama no a ɓangirta, no a waɗirta, no ɗume a nyamata, ɗume a salta, mojo on ennemi ma, mojo on na ennemi maɗa, e mojo ni en lara jotta nda wodi joueur jo basketteur jo feere ɗon ha ɗo ni Kyrie Irving ɗo oɗon no fija Brooklyn Net, o waɗa ni kanko mai bo ayi oɗon no mari probléme ji noir be rane en be nini ɗo, to goɗɗo feere tan fowru feere namin mi jonata himɓeji dawa ɗo ɗum poppi on tan, to fowru feere fami probléme mako, ɓe yahi ɓe waɗi ni ɓe fottoy be mako, ayi ɗum kujeji mai ɗum bitji on, ɓe yahi ɓe moftoy be mako, ɓe wimo islama on tan kanko kam o mari haje, ɓe silmini mo, o silmi o anda ko ɗume on islama ka wi'ata, o anda ko ɗume jum, ɓe waddi tan ɓe hokki mo, jotta sai o warti o nasti o fuɗi o waɗa kujeji feere kujeji anti israélien en, no ɓe jonta ɗum antisémitique na ɓe jonta ɗum ɗo, nde o fuɗɗi oɗo waɗa kujeji wayna oɗo oɗo défendre Palestine, ayi ɓe nasimo o silmi on silmigo keso ɓuray nduɓu o silmir mai, jotta kam warti ha dow réseau sociaux ji mako postan kujeji yo antisémitique, kujeji ni ko waɗi bo yo ngam yo israélien en ɗo mari probléme be Palestine, donc ɓe silmini mo, ɓe nastimo nder probléme nga o anda o di o nasti waɗugo mako ni mai ɗo waɗi yo jotta kam yo kujeji NBA en ɗo himɓeji basketball ɓe waɗi ɓe suspandi mo, ɓe wimo fijata, ɓe waɗi mo ni so o waɗa déclaration ji feere, so ya ɓe waɗa mo éducation contre kujeji racisme antisémitique, ɗo ɗo nastungo hoore ma probléme on, a anda ko ɗume woni ɗume, a diwi a nasti probléme maɓɓe, kamɓe palestinien en arabe en kam nde ɓe ɗon nanga, nde nasara en ɗon nanga noir en mo wartina ɓe esclave, a meɗi yigo arabe jo wari wi yo kanko o hoosi gadiya ko walla o hoosi hunde probléme ko larani noir jo o wari o ɓamti ɗum ɗo na, an a wari a wi a diwi tan nasti, to ɗo mai ɗo pat soyde marugo identité, toyi africain en je mari yo dina muɗum, kamɓe ko waɗi on ɓe waranta kujeji ɓara ɓe sankita dinaji maɓɓe, vudumon ɗo ko waɗi on jogi on jaɓiti o arabe en be nasara en jotta naali dinaji moɗon pat kujeji waɗi animisme ko meɗen pat ɓe naali ɗum, jotta ka ɓe hulni mon ɓe wimon ɗo kam woɗai dinaji moɗon ka pat woɗai sai dinaji maɓɓe, to africain mai ɗo ko waɗi on warata on fotta be célébro yahata, to onon je jogi yimɓe marɗo dinaji muɗum, ko waɗi on fottode yahata on fotta be célébrité ma onon bo on waɗa on ɓamta kujeji mai ɗo, hunde mai metti sama ɓuri sembe, nasta hunde ko a nasta ko a anda kam,
a tammi bo yottugo ha balal a anda ɗo kam banni on ɓe nastinama hunde tan a warta an a waya hoosi way gadiya wayna gadiya Palestine kuje ɗo ɗume a meɗi yigo arabje waɗi wolwi gadiya africaine na mi tammi kamɓe ma ɗo jooɗi mbaɗa ha génocide sali a Darfor ɗo kam wodi yetti je na yette ko israélien en waɗi ɗo hunde ɗo ko arabe en waɗi mon ha Darfor kam yetti ko israélien en ɗo waɗa Palestine na hunde ma metti wala identité ɗo yemba tan to a wolwi ɗum a wiya ɗum sannumo aɗo satina jam ɓanduna no somri assalamu aleykum wa rahmatullahi ginna wala takkatamina wolinama ɓe fulfulde a wolinam ɓe arabre vraiment kujeji ma metti ha ɓuuri sembe lawta a wolwini goɗɗo bo yo o wiya o hollete kanko goɗɗo ɗo jooɗi bani o wiyata o hollete yo kanko woodi ko faami o hollete wayna o andi dina kam anna probléme a sendirta dina be arab ana sendirta dina be arab fasikaji mere kujeji may ha nder lesɗeji ɓikkonci hunde ɗo e to non e to ɗume on so ɓattuma feere bo jotta kam warti ɓikkonji je ɓe dayama ha France ɗo ni Belgique Europe ni ɗo ɓikkonji Guinée en Mali en momo en ɗo pat ɗo jotta kam ɓe daya économie maɓɓe pat jotta ɗon ha nder juuɗe Marocain en himɓeji Afrique du Nord may bo yo wala himɓe on ɓe ɓuri torrugo bana himɓeji Sénégal Gambie ngam himɓeji je larta immigration illégale en ɗo pat ɗum ɓurna fu ɗum wakkere Sénégal wakkere hunde ɗo Mali wakkere ni na ɗum himɓeji wakkere Cameroun mom ɓurna maɓɓe fu totton ɗo kamɓe ma on Marocain en ɗon no faɗɗa ɗo kamɓe ma on Marocain en ma ɗon no Algérien en ɗon no sankita nder yofano nder désert ɗo amma to ɓe yetti France be Belgique ni a tawa ɓe pat ɓe warti ngapala ɓe silmi ko mo ummay nder dina islam ma en wiya bana himɓe feere ummuɓe nder dina islam ka banni o ummi tan mamiraɓe mako tan lowi mo nder masiboru oɗo continue banni may to amma ana ummay nder islam a yaha yetti nder ɓe yetti nder Europe ɓe tawa ɗum ala mode ɓe tawa wartugo nastugo nder islam kam kanjum woni ala mode reta nder maɓɓe ma yigo yo wanyugo hoore muɗum wanyugo laral on ngam ɓe ɗo laara yo kala ko laaɓi fu hunde boɗɗum jotta kam nde ɓe jokkata ko nasara kam ɓe laara ɓikkon rewɓeji arabe en ɗo waɗa ni ɗo sei ɓe wara tan ɓe diwa ɓe fadda ɓe nanga ɓe nasta islama nga heɓa ɓe banga ɓikkon rewɓe arabe ɗo pat ɗum soyde andugo hoore mum soyde respectugo hoore muɗum on tammi jotta to jawmirawo o ɗon on ana yahi a doggi a wiya a wañi laral maɗa a wañi bolle je hokkima kam a tammi jawmirawo ma seya nan tammi kanko ma on taggi ma o hokkima laral ngal a jogi o hokkima kine ɗe a mari o hokkima rewɓe je a mari e o hokkimo boyo to ɗon dey to o hokkimo bo kujeji pat o hokkima boyo o umminima bo bal o umminima o waɗi bo kala ko mojo fu ɗo mari culture muɗum amma ana wari a wiyo na jawmirawo yiɗi en fu en tokkita en wudina culture meɗen en tokkita culture leñol gongol feere gongol nder moyen orient na banni ɓe wiyata ɗo ni ɗum hunde law culture may bo law himɓeji ɓe arabe may bo kamɓe ma on ɓe nasti mon esclavagisme ko kamɓe ma on ɓe ɗo haɓa be moɗon oɗon to yetti to ni no waɗa ɗo ha ɗo ɓurna fu yo e himɓeji ɗon ni américain en wara en ni wanyugo maɓɓe nasara ɓe fotta be arab ɓe andama ɗume woni moje woni arab jo wara dukka ɓe peyo a yitti ɓe wari arabe ma to ɓe wari ha ɗo ni ɓe holla kamɓe on ɓuri woɗugo dukka mo peyo waɗa tan o wiya assalamu wayna ashadu ala arabe nde weti wayna ashadu allah a anda ko a sama aɗo yolla ɓe hokkama wayna aya hon ɗiɗi tati ɓe hokkama ha woɗi islama may tan a diwa tan an ka a yolla ko lutti pat a wara jotta kam to a warta an may ma wiya wayna anon défenseur je islama anon aynowo islama ñiddi ha ɓuuri sembe vraiment a warta na aynowo islama ma warta an kama a sankitan Afrique may cak africaine kala ko africaine waɗi fu an kama a yiɗa kala ko africaine en woni fu an ka yiɗa a meta ni metalo a nandita be maɓɓe a ta'a kosɗe sirla maɗa a yaha fayna dogga a nasta kadi a nasta nder layɗe Afrique ɓe yerbinama ko ɓe hokkama Guinée tati ɓe hokkama ɓe yerbinama cetkon petel kujeji organisation ji julɓe may ɓe yerbinama cetkon petel a nasta nder lesɗe meɗen ha nder Afrique nder lesɗe je Afrique a wiya way aɗo yaha fewa nder africain en woɗɓe heɓa nastina ɗum nder islama nanda ɓe pat nder dow Facebook réseaux sociaux ji ɗo na aɗo lara ɓe nasta wayna alhamdoulillahi ndoɗo wuro village ɗum silmi a nastina ɓe ko ɓe andi sama nasta aɗo waɗi ni wakkude
kay onon ɗo wallahi hunde ɗo on toski yimɓe tan, on toski yimɓe, kala waɗowo banni fu on toski yimɓe tan, en wiya gonga on toski yimɓe sam, on toski yimɓe be aɗeji moɗon nde waɗata, be soyde numugo moɗon, be soyde be majjinugo, on ɗo joɗi tan majjina derreɓe, on toski yimɓe, on toski yimɓe. An setre amin wo accetamon sam onon ɗo, onon waɗoɓe banni may fu, en ɗo viva on jotta onon may ɗo a tan mo mere on a dayama e nokkure nde en dañama ɗo na, mere on a dañaka daga aneji 1850 na, ko waɗi on a dayama ha jotta, yake ande fu ɗo fesinama hunde ɗo, nangam ɓe yiɗi o duniya ɗo yiɗi ɓa lorta a famta ɗume ɗon no doggana, amma a dañama jotta on a waɗa an may a tulla ancêtre amin ko kamɓe ɓe ɗon no nder islama, ko je ɓe ɗon no nder islama na ɓe wonayno yo ɓe takkitayno araben ha yetti banniɗo, ta'ayno sirlaji ɓe ɗon no jogiri islama no ɓe jogiri, amma hande warti an may ma ɓuri onon may ma ɓuri ancêtre amin majje, waɗoɓe kujeji aɗeji banniɗo ɓuri ancêtre ji amin majje, ɗo joɗi tan se tufle, se hu waɗugo ni wayna oɗon na kefero, oɗon na kefero, kanjum tan ɓe andini mo non kam ɗo joɗi, neɓi neɓay sam oɗo kam kefero fagat kafar ni ɗume woni keferaku, ɗume woni keferaku, ɓe hokki mon tan hunde nde a anda sama waɗi aɗa joɗi rufa, to o hefniti o hefniti kala on mo hefnitay kujeji ɗi a waɗata ɗo funa kanko on woni kefero kam, kala on mo ɗo waɗa ko kujeji on ɗi waɗata ɗo toska leƴƴi africaine funa kanko on wiyete hefniti kam, anayo mo sali jaɓugo kujeji himɓeji on himɓeji wari macciɗini mamiraɓe amin on wonta kefero kam, kujeji on himɓeji kam warti on ɗo sanja gonga ma waylita warta fewre bo waylita warta gonga, kuje pat ɗo wayliti dow warta les warta dow, banni on wayliti tan on ɗo sarga yimɓeji yaha, oɗo sarga yimɓeji yaha. Kujeji ma yurmi ha ɓuri sembe, to ɗo kanjum jotta sei himɓeji lara non kujeji mai waɗata ɗum, non kujeji mai waɗata jotta sei to goɗɗo heɓi wakkati fuɗɗa waɗugo recherche ji toyi ɗume dow dinaji africaine en dow kujeji animisme, ngam yo himɓeji pat faible, himɓeji ko moijo fu ɗo yi'a to wala fotai joɗa wala be soyde dina, donc sei en waɗa kujeji mai, animisme ko meɗen ɗo kanko mai en hosata en ɓamta en développa ɗum, bano ko moijo fu développi dinaji muɗum, ngam banno mi holli mon ha nder vidéo ji misali dinaji fu na ɗum kujeji animisme kon, kujeji islama ɗo wodi animisme ko ɓurata ɗum ɗon na wodi vidéo ji mi waɗi miɗo holla mon yo ɗume on animisme, ko waɗi on islama ɗum animisme, ka'e on ɓe rewata, kaaba ɗo je ɓe titata ha woni fu ɗo a titata kaaba ɗo ɗum hayre on a rewata, ɗum wala animisme ko ka ɓuri banni, yahugo hirsa mbala rufa iyam bo ɗum wala vuduku fu ɓurta banni, nanga dabbaji hirsa nanon ma sam ha anda no animisme ko may ɗo maunanno kam, nanon ma sam wato ɓe wino mayo julɓe wiya mayo ha ayi jotta to hunde ɗo to Ismaila hirsano mani dano julɓe wayna ko mojo fu hirsanno foggaɗo ay jotta to Ismaila hirsano ma ɗo dano kala ko mojo fu hirsanno ɓingel muɗum, ɗo bo ɓe waɗanno banni mai, ɓe waɗan himɓeji soyde marugo hakkilo, himɓeji banniɗo waɗanno nangano ɓingel mum fu hirsa, to ɗo wodi sorcellerie ku wodi vuduku on ɓurta banni, na goɗɗo wi'a o nanga goɗɗo hirsa on ngam heɓa waɗugo heɓa waɗa vuduku muɗum, ɗo ni wodi vuduku ɓurta banni, way rufan iyam, way ya ɗo joɗi rewta ya hayre ɓalere kurum, ya ɗo joɗi tugga to himɓe ni wagare mayata ha rewugo suudu kaaba, ni wagare ɓe ɗo rewa hayre yata ɗo mayna ha toton, ya ɗo yerɓa hoore mum, himɓeji ɓiɗɗa hoore mum, yerɓa hoore muɗum, way ɗo waɗa kujeji laɓa hoore, waɗa kujeji ɗo ni to a wurti kujeji mai ɗo a laari kam na wala on kujeji majje ɓurata banni, wala kujeji on majje on ni yotti ha ɓuri yotti banni kam, yaɗo joɗi rewata ka, to a wiɓe bo wi'a kai min rewata hayre, min ɗo rewa jam hayre, bo kam ils sont les premiers bo yo ɓe warta ɓe wi'a mayo na hindu en ɗo rewa baali, hindu en ɗo rewa kaye, hindu en kamɓe ɓe animisme, hindujo bo to a ƴami ɗum fu kanko fu banni o wiyata ma, atamo hindujo ka ɓuran mo margo hakkilo na,
hindujo fu to a ƴami ɗum ɗo yo est ce que oɗo rewa hayre na ko walla oɗo rewa nagge na ko walla o rewa o wiyete yo kanko oɗo andi nagge ɗum nagge oɗo andi bo yo hayre bo ɗum hayre kanko on ɗo waɗa nde amma kanko na ɗum hayre ngam kanko bo wima yo o démocratie o wima yo hayre ɗo kala ko ɗume fu foti wona yo esprit hunde ɗo esprit Allah e tagɗo ɗon ha toton ɗon ha foti a rewa ɗum bana exactement bana julɓe ma yata tita hayre wiya o na hayre ɓe rewata kamɓe jawmu hayre ɗo banni on fasikaje wala ko yetti fu kujeji banni nanga wiya hande imagine waɗude en imagine en laara hande to wato ɓe wiya ma wato ɓe wiya ma concept hirsugo mbala waɗugo layhaji ɗo ha himɓeji ha Ibrahima ɓe hosino to Ibrahima hirsino Ismaila ni dano hande yo masiboji tawan no julɓeji tan onon pat ko mojo fu ɓe ngaɗan bo banni ngam yo hakkilo wala himɓeji pat ɗo mumni gite tan yaha ɓe nanga no ɓingel ɓe hirsa banno oɗo ma waɗi ɗo araben ɓe nanga no ɓe wiya umra ma Allah on umri ɓe hirsa ɗum woni andata masiboji dinaji masiboji kujeji arabe lawɓe wiya ma yo ɓe felan lawɓe ha ɓe laara yo ɓe rewa ka'e ɓe ha ɓe fela hindu en rewoɓe ka'e ɓe rewa ka'e kamɓe ɓe ha ɓe ɗum bartotira hoore maɓɓe wodi ɗo nder hijjuji maɓɓe umraji salinoɗi ɗo combien himɓeji ma on yahi waɗugo umra may ɗo yahi wayna ɓe yahi ɓe maynama waɗan himɓeji ɗo dillana temeɗɗe gelle ɗo yaha ujuneje ma yahi ɓe maayi ha toton ha waɗugo kujeji jalakuji may ɗo kujeji ha tara kujeji ni ɗo ni wagar yahi maayi ha toton walla daga ko artino ɗo a yaha tawa ɓe ha ɓe ɓiɗɗa hoore maɓɓe komojo fu ɗo yiɗi wayna aya mema hayre ɓalere kujeji salteji kujeji may ɗo hayre may ɗo bonde ɗon no rewe yeeso islama wangi ɗum kujeji on dewitille ngam kujeji on dewitille himɓe feere ma ɗo wiya ɗum hindu en on waddini kujeji may ngam jotta fu on laari woodi hunde ɗo e modiɓɓe hindu en feere ɗo wiya yo suudu kaaba modi bo hindu en ɗo wiya dina islama ɗo suudu kaaba ɗo ɗum dinaji maɓɓe ngam yo hindu en ɗo tefi ɗum indien en feere on yaari kujeji rewtugo labbi ɗo ha Égypte ngam no ɓe wiyata ɗo ndiyam jam ɗo bo yo hindu en ɗo mari mayo ɓe wiyata no ɓe wiyata ɗo mayo gandina mayo je hindu en yata yiwa to pat ɗum conseil ji ma ɗum hindu en on yarin ɓe ko tasbirgol ɗum kujeji indien en on yaari ɓe a tawa ɗum ha hindu en on yaari ɗum ngam ɓe ɗon yara ɗon jam ɗo kujeji ɓetama biri jam je wayna ha toton Ismaila ɗon latta kosɗe muɗum ndiyam wurti ɗo ɗum maayo on go hindu en ɗo mari hijju maɓɓe ɓe hijjata kala nder anere fu ɓe ha ɓe hijja ɓe loota ɓe nasta ɓe diwa ɓe yana nder maayo maɓɓe to maayo may ɗo concept je ɓe mejjitinde maayo may gangana ɓe jonata ɗum ɗo hindu en yata ɓe ɗo rewa ban kanjum may on ha toton may on yo ndiyam jam ɗo fuɗɗiri hindu en jotta modiɓɓe hindu en to a yahi ko a ɗo YouTube ɗo a tawan woodi modiɓɓe hindu en je conservateur may ɗo ɓe ɗo wiya ay islama wonay hunde feere ɗum kujeji maɓɓe base islama may ma ɗum kamɓe on tasbirgol ɗum ha indien on waddin ɓe e kujeji ndiyam je jam je wiyata ɗum ha hindu en waddi ɓe hayre ɓalere ɓe rewata ɗo ma hindu en wi kamɓe may ma hayre may ma ɗum kuje concept maɓɓe on to kanjum on wara hande lawar tawa fasikaji kadi wiya ma min mi rewatako hayre min ɗo rewa jawmirawo hayre lawɓe ha ɓe langita hindu en fu na yo ɓe rewatako kamɓe fu ɓe ɗo andi ay a tanmo kadi a ɓuran hinduji ma andugo na a ɓuramo andugo ɗum hayre on na amma nana kanko na oɗo andi ko waɗi oɗo waɗa banni komojo fu to a wiɗi to a hokki ɗum wakkati a wi ɗum explique ko waɗa kana explique amma to a dari dayi ɗum ha a wurti to ton ka laari a tawan ɗum fasika a tawan kujeji ñidduɗe on lawɓe ɓe wiyama ɓe langite hindu en ɓe wiya hindu en ɗo rewa hayre ɓe ha ɓe rewa hayre ko ha on jullata fu ko ha to a woni fu faynama no ɓe wiyata ɗo fa wallu wajhaka shadral masjidil haram ko ha to a woni fu sai a dita hayre ma a sujida ka suudu kaba ɗon a sujidano da ha nder vidéo ɗo mi holli mon boyo ɗum première chose ɗo ɓe ɗon no sujidano ha suudu ndo weru ɗum suudu masjidil Aqsa je woni ha nder Palestine ɗo ɓe titano ɓawo ton annabijo sanji ɗum wartiri kujeji may banni ɗo to banni huɗa hindu law waɗa ko hindu en waɗata law huɗa buddhist jotta a tawa woodi yimɓe feere ya ɓe laara ko himɓe voodoo waɗa yi voodoo en ɗo waɗa ɓe ɗo hirsa gertugal ɓe hirsa iyam ɓe rufa ɓe hirsa iyam gertugal ɓe rufa ɗum to himɓeji feere a tawa ha dow YouTube ji ɗo julɓeji may na walla masihinko en ɗo ɓe ya ɓe hosa masihinko en bo kamɓe bo hala iyam may ɗo ɓe ɗo joɗi jotta ɓe ɗo yara ɓe masihinko ha nder julurɗe maɓɓe a tawa ɓe ɗo yara iyam Jésus ɓe ɗon mari fandu feere ni preten hoso yarata iyam ɓe wiya ɗum iyam goɗɗo on ɓe ɗo yara lawɓe ya ɓe waɗa vidéo ji ha dow YouTube ɓe ya ɓe tawa hunde ɗo goɗɗo feere vudujo ha nder leddi Benin ɗo hirsa gertode ɗo rufa iyam ɓe wiya laare sorcellerie laare kujeji laare siriji
law kamɓe bo yo julɓe bo ɗo jodi kamɓe bo ɓe jodi nde weeti fu kala nde hitande waɗi fu ɓe hirsan baali kanjum kam wato kanjum kam normal c'est normal nde hitande waɗi fu on nanga baaleji ujuneɗe o nanga on soppa dande kanjum ka c'est normal ono ka je moɗon ka boɗɗum amma yo vudu en to en nangi kuje maɓɓe ɓe to ɓe nangi gertugal ɓe hirsi gertugal ɓe wuli ɗum ni kanjum ka woɗai amma onon ka je moɗon boɗɗum ko walla masihinko en onon kam on yaha on joɗa to nder prêtre waɗi fu wayna le sens de Jésus on hosa iyam annabijo Isa on hosa on ɗo yara on ɗo tokkita iyam annabijo ɗo kam boɗɗum ɗo kana ɗum sorcerie ɗo kana ɗum siriji amma yahugo tawa yurna je africain jo ɓalejo ɗo waɗa nder ladde muɗum kam kanjum woni siriji kujeji mai nafikaji ɗuuɗi on ha nder duniyaru nafikaji e contradiction ji e soyde semtede majjere ɗuuɗi ha nder duniyaru sey yeso